chedem nyaare nyam ta be jotem jotem chedem nyaare nyam ta wayo ma baba galle am woni jonta ayo ma baba galle am kanana ayen tigi tiagal de jettude nalla ko julde nelade mudum sallallahu alayhi wa alihi de wonno ga aduna kala ko bobo hebi e dunya no yettu alla yetta jinnabe mudum en jetti nene jetten baba calminen serembe meden waliya be leñol njurama don tigi do njuri den serembe meden mi juro ciernam wasilam waliyam waliya be gando alla cierno alhaji adraman bari akono tigi en juri ma galle cheikhou mulal fouti tal fof kadi eden nyaagi dum en duaw kono kadi en neldi dum en duaw jehen tontu gananta ciudi meden madina gunas juro den cierno men cierno amati janba eden nyaagi mo duaw kono kadi en neldi mo duaw en jejirani kadi cierno men cierno amadou balde a tontu madina huda eden nyaagi mo duaw kono kadi en neldi be duaw en jetti kadi dendangal khalifa be dine be fof kadi kala do be mbay wonde les asman allah fof kadi eden juro dum en jinnado men teddudo cierno alhaji cierno bokar kande en juri mambo kono cierno en calmini kadi babam cierno abdul wahab seydi imam ratin dodo fasmbaw eden juro mo kadi en jetti dendangal khalifa be dine be fof kadi kala do be mbay wonde fof eden juro dum en gombe hopitaux ji di ma wallay galleji di kadi ya allah ko non sago modon bawon rutade hajuji di kadi don tigi njurorte den kadi musibe men gombe kasoji bene kadi ya allah artirone lespes ngure modon ko way non tigi wasa onon ton rutude en calmini kala laro do rtf radio television fulbe dole liddi ko ndiyam kono dole rtf ko onon tigi yebi anko be rtf en calmini dum en dum non kadi en jetti genonde mo wayen okkude kadi jottade e plateau meden der galle en jetti kadi equipe o fof kadi resina be gila cheikh joben geyen khadija diallo en kambe fof kadi yadude kadi e jinnado men teddudo baba rde yamar dum nona gorko mo marok kono tigi gorko mo cote d'ivoire en calmini mo en juri mambo ka bismillah ma jura ba rabi seydi annena asalmina ma jura ma kala re nyaagane alla nde alla waɗata enen ndenka muɗum kadi eɗen mbiya mba eɗen ñaago allah joƴƴinden ɗo ha joɗɗen eɗen kala kalanten kadi ko aduna kalanten ko yimɓe hono meɗen kadi ko ɓurɓe andude ko kalten ko ɓurɓe en famde ko kalten ko ɗum no eɗen ñaago allah kala ko kalɗen yoɓe nan Rabi Seydi soɓe nani yo allah hokkuɓe dañde famuye e ko kalɗen ko en calmini noon debbo pullo mo cawlodirɗa o woni famata julde ka ɗum noon fa julde ka o salminama ko haade meɗen nadde ɗum ɗo taw Rabi Seydi mi rutto konngole maɗa e hawnaki wonko kalata goɗɗum haade meɗen nadde programme eɗen Rabi Seydi duttima konngol ha yesso Allah jaaɓi don tigi ɗum ɗoda en jettimo kanko gorko pullo kaw rde yamar mi wima kadi ko weltare kadi saaha fof kadi joddade makko e yewtere meɗen nder galle ɗum noon eɗen jettamo no fewi kadi eɗen mbiyammo kadi ya allah rokkumbo cellale sellirede kadi ɗum noon ma chéri mi salminima seydi ka salmini kaw rda caggal yettude allah e julde nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa yettanene baba mi salmini kala hettiyanke yeeɓiyanke radio télévision fulɓe international mi ruttimo konngol noon tigi heɗum noon en calmini kala yeeɓiyanke rtf radio télévision fulɓe ɗon tigi calminirɗen kadi gonɓe galle ɓe ko wayno baba men baba alimalal diallo eɗen juurombo kono tigi en juurima kadi pdg rtf ablaye diallo en calminima le prison directeur enen juurombo kono en jejirani kadi directeur men programme ousmane nia eɗen calminamo kanko kadi e madame makko fof kadi eɗen juuromo e équipe o fof kadi en jetti ɗumen ɗum noon no mbawɗen wadde ni subaka fof kadi so tawi woni tigi cheikh diop so tawi woni a fewnitima en jahata toon to resi ƴeewen tigi kaw rda holko gandanɗa kadi ko ɗum ɗon hande russi en ɗo e habaruji ko fati e oɗo rafi mo gandanɗa kadi hande no ka woowi wiide ni corona crise kono noon tigi ko rafi mo gandanɗa hande ɓerɗe fof kadi ñawti kono neɗɗo fof kadi ene heeɓi kulkuli e hoore mum ɗum ɗon jehen daaro en ministére de la santé hande ne kadi holko tigi ko gandanɗa ko ɗum ɗon finirɗen e wuro meɗen ɗo e leydi Sénégal bisimilla ma cheikh l' action sociale a reçu les résultats des examens virologiques si après sur 920 tests réalisés 110 sont revenus positifs soit un taux de positivité de 11,9% les tests positifs sont répartis comme suit 102 cas contacts suivis par nos services
8 cas issus de la transmission communautaire est réparti entre la Médina 3, ici à Dakar, et à Touba 5. 40 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 8 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital de femmes 2, de l'hôpital principal 6. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Le Sénégal vient d'enregistrer 2 décès supplémentaires liés au COVID-19, ce qui porte à 21 le nombre total de décès liés au COVID-19 enregistrés. Le premier est un homme âgé de 75 ans, demeurant à Touba. Il est décédé hier mardi 12 mai 2020 à son arrivée au service d'accueil et d'urgence de l'hôpital Matlaboul Fawzini à Touba. Le second est également un homme âgé de 75 ans et résident à Angoir à Dakar. Il est décédé ce mercredi 13 mai 2020 à 3h10 du matin au centre Cuyéno de l'hôpital de femmes. Le ministère de la Santé et l'Action sociale présente ses condoléances aux familles éplorées. À ce jour, 2105 cas ont été déclarés positifs, dont 782 guéris, 21 décédés et donc 1301 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Je vous remercie. Assalamu alaikum askanbi. Kibosu Taibi, di à ci juroom ci témèr. Non tigi ɗum ɗon en nani hande ko fayino tigi temedere e sappo yimɓe ko gandanɗa hande le ko ɗum tigi dañɗen woni kadi en ji yimɓe ɗiɗo kadi duttima nde wono nanodiral ngal ena ŋakki noon seeɗa hande kaw mboɗo andi tigi so tawi wonko jiɗɗa hen ɓeydude so wonko pamɗa hen seeɗa eyyi Rabi wonko jiɗɗen ɓeyduɗen kono no kaldirɗa ni ko noon yaari nanodiral meɗen e maɓɓe ne ŋakki woni ne manki ene manki labde en saka ganden ko haala ko holko woni en jiiɗa kadi haalde ken ganda gonga kono noon sinno ko sagoji meɗen tawa ken nannoɓe haala ka ko nden mbaweten kadi haalande yimɓeɓe ko laaɓi kono so neɗɗo wi ne eto walla ne enda ko nanani mao haali ɓenni walla o haala woda ko woppi gonga ɗum noon en jiiɗa ɗum ɗo e jonde meɗen neraɓe seydi gonga kono noon mi ruttata konngol tan ha yesso tawɗen en jogui lowdi ndi gandanɗen koye meɗen ndi lowdi kam ma heeƴe meɗen enen gandani koye meɗen kadi ɗen gandi ko jogoɗen haalde en ɗum noon raɓe seydi mi ruttuma konngol ha yesso Allah jaaɓi noon tigui Faty si tawi woni wonko jiiɗa ko Faty e ɗum ɗo même min no mbiɗani min nanani ɗum ɗo ɗum par ce que holimon wayi caɗele seeɗa kono ko a wi hen ɗiɗo duttima tan ko wiide tan voilà donade famille ɗo ruttoraɓeɓe voilà ko voilà c'est ça noon tigui ɗum noon Faty holdo tigui hande ko gandanɗa ko ɗum ɗon tentiɗo e ko gandanɗa woni reɓi de jangueji meɗen holko gandanɗa bandiraɓeɓe eyyi raɓe hande Dakar time kamɓe kolliti hen koreji meɗen chrétien ji ɗi kam kañumen kuugal président de la république haalingal kam kamɓe eɓe jaadi hen chrétien uji ɗi eyyi chrétien uji ɗi ko wi o ɗacciti ko o wi o ɓeydi ɓeydi ko aɗa woppiti jeereji ɗi o woppiti jeereji ɗi importance pas la religion jinnoɓe kadi wiyandarde kadi e nder programme muɗum jammo walla wawa humpitade no gueɗe mbaɗen haade muɗum lelde yontude a dañi no mbaɗiɗa ɗeɗon gueɗe ko adinde lelde yontata nden noon nefere jaam ɗo tewi tawde neɗɗo fota ka watte gonda sa haja ɗanaki eyyi ɗum kam ene wayno o ɓeydi juuteni temps o wona eyyi ɗum mbeɗa sikki mbiɗa ko ɗum woni chrétien ji ɗi ɗum kaa mbine jaadi hen de eyyi ɗum kam ne moƴi kala pellital président de la république ƴetti kamɓe eɓena yeeso
ngambe kambe ko robangela robangi mabbe laabi cer wona laabi kay no haali ko kamba da ko no feemi wala ko kala ko no weli wala ne hawrini on gani haala buddum gonga no kambe kirceji di de mbi kambe kambe ne be jaala mona haala ne de jaba ne ko ne dagal je gonga wala ne do haalante jaba ay se dum benni vox populi kanyum kanyum haali hen ko holliti Abdoulaye Diouf Sarwi wi ko yimbe be adan nan tan gulla ne biya nana beydo nana beydo o yo yimbe pam non dum urtani juude mabbe taw corona o urtani juude ko Abdoulaye Diouf Sarr woni ministre de la santé a ko yimbe be gullata heewi heewi ko urtani juude mabbe taw eh ne eden jartom dum be yalla wallu taw do hula tan e tuusi wona yalla e tuusi kay ko huli tan en kulat aha dum dey ko non tuusi kadi e suusna den dum non kanko ministre de la santé eden be yalla yalla yomo mojal kadi ko gol makko ni leltina berde yimbe eden leltina kadi hakkilaji yimbe ko ben tan kalno walla eh a joni koy vox populi keddoto den gila e nogas e jeegom lewru septembre hay nogas e jeedi lewru septembre woni 26 27 septembre sukaabe dido ina mbarano Touba to wiyete Daru Rahma eh joni non biyeteedo Badara Touré o woni bamu sukaabe holliti ko kanko hersuno sukaabe a joni koy labsi anani do do huuni kadi ne hawni hawni de so wonti ko kanko yeyo o wari bibbe makko di kadi o rodi dum rokkone ene jaaki yimbe holno neddo warda fa bibbe mum hawni ma de kam jibina bibbe no bibbe way weldeni jaha mbara dum wala mbara dum ebena woni be won kam ngoni hollabe do ekrabe wallahi ene hawni kadi ne hulbini kadi ne jaakni yimbe holko addani neddo waadi ni walla waddi ni lay gonga ina jaakni de ka holmo hol suuna kal dum bida a joni ko vox populi vox populi ne bi de kali ko tidbe kadi kan ko hawdi kadi en ganda holko waddi dum sa daga do yiaka sinne njino mo wenna do holko waddi dum wona gonga e absolument assalamu alaykum allahu akbar dum non tigi dum don ko hunde hamninde kadi surtout wawde timde biddo ma ha mbawa dum don hirsude kadi vraiment ena hamni Fati so pari l'observateur kambe be kolliti kugal mawduleedi jettini kam wona scientifique wona docteur be kaldum kadi wona scientifique o kaldum ma taw jettu dum tan ko en tant que politicien ko mangi politique o yaari haw jettinga kugal kari mbi kadi chadele kugal gal jettingal arwita ko do e jonti didi wala jonti tati garoje ko non be mbi kambe l'observateur est ce que kambe ko dum be kali be kali ko hawli be kali ko tii kadi mi de sino ko sagam tawana non wana non be kaldi eh sab go hol ko sabi e ko wadi mi go wadi ko sabi go ene wayi no hala mabbe ka aka metti jabdi kadi aka metti salade ala ndi wani noon koɓe doɓɓe ɓe jettinani koɓe doɓɓe tan ɓe jettinani wayno joni tan mi jogo mbele jogono wiide raabi tan mi waɗa ra tan mi jaƴi anda ɗo paami wona bon ɓe wawi wiide raama tan ɓe wawi wiide raabi kamɓe koɓe doɓɓe ɓe jettinani doɓɓe mo yettinani noon kadi a wona gandu ɗum noon ha poɗɗa e muɗum kala a wona neɗɗo ganduɗo miijoji yimɓe a wawa wiide ko ɗum ɗo kaali jogonno haalde ko non koɓe doɓɓe koɓe doɓɓe ɓe kalani kadi koɓe doɓɓe ɓe kalani ko kamɓe gandi holko woni ndernoɓe fati julde ka kondi tawi haalni gorkane yeah eyyi so fari gasirten ko journal enquête goto socio anthropologue goto omo innitoro Sylvain Faye kanko holliti o wi hono ngal ɗo kugal kam hono ɗum ɗo meeɗa arde leydi he hay sin ina arane heewani woni président eyyi président ƴetta kugal tan yimɓe ɓe mbiya ina jaadi hen ɓe mbiya jaadani hen koye ɓurno hewde so président ƴetti kugal yimɓe foof kewi yadude hen kono golɗo kam fecci yimɓe ɓe wayno fecci yimɓe ɓe nana jaadi hen ɓe jaadani hen ko ɗum woni hande ko gaddanno men hande subak eyyi ɗum ko enquête haali ɗum eyyi ko enquête haali ko min kam mbeɗa wawi yedde ɗum eyyi ah ko saabi saabu wona gonɗo lawol tan président meɗi ƴetti kugal yimɓe jaɓi kugal ngal walla cali kugal ngal ɗum ne heewi ko waɗi wona oɗo président tan ko président ji ɓenduɗi fof ko puɗɗi ko ha yettiɗo yarete ɗo kuule ƴettat ɗum ko président tan ko kuule leydi kay ko président leydi ƴettata kuule ɗe président ji dewɗi ɗo noon ne kewi
sa ƴeewi tuggude Senghor ha yete Abdou ha yete Abdoulaye Wade ha yete Macky Sall oɗo woni naayiɓe président ɓeyno fof ko président ji he goto fof waɗino kuugal muɗum woodi jaɓɓe woodi Salim eyyi saabu yen yena ha wonɗo parti peera parti EPS IPS e peera no wonno holko addi ɗum jaɓde e salade IPS ko parti laamiɗo o wono ko Senghor bon peera en woni Salimɓe eyyi kanko noon o wii ko wiyani waɗata kono heewani wonno eyyi kanko ko maaro ko ɗon gandal makko tolni kono noon ko ɗum waɗani heewi ena waɗa de ha wani ley eyyi président fuɗɗo hunde haa yimɓe jaɓa gudel walla haala yimɓe celo no wani ɗeoaddi référende ɗum wona ɗum gonga heewata yimɓe wona yimɓe fof mbawata yaade hen ɗum kam ko gonga ɗe ko kamɓe anciri kamɓe ɗum koɓe kaali ko kam ɗum kam wona ɗum fuɗɗi mara ko joni ɓe ƴetti joni ɓe nadde ɗum kamɓe kadi neɗɗo wima ko joni tinmi kadi a wawa ittu ɗum hen ala neɗɗo kono enen tinno ɗum ko addi ɗum kam en biyata en tinino ko addi ɗum gonga noon Allah jarama jarama Faty julde ka machallah a jarama ko ɗum ɗon habaruji gaddannoɗa hannde bandiraɓeɓe ɗum ɗon machallah kadi e ɗum ɗon enen bandiraɓeɓe foof kadi eɗen jetta ɗumen eɗen jetta jeeɓoɓe RTF radio télévision Fulɓe ɗum ɗon en jurimama meɗumen à travers kala Facebook eɗen jetta ɗumen no fewi nde wonno en gala jobdi mabɓe saaha foof kadi ɓe mbaɗa connecté kadi eɓe daara émission walla toon to YouTube kamɓe foof kadi en jetti ɗumen en jaari ɗumen no fewi ɗum ɗon cheikh mbiɗa andi a auditat ɓoggol ngol kadi bandiraɓeɓe mbawa hen arde en calmini Isaga Diallo en kamɓe foof ñanden ɓe jinno hen ɓeydidde kono noon nde wonno taw wattu o kadi faalori en ko ɗum ɗon saabi eɗen jetta ɗum Subba Wagnanga en kamɓe foof eɗen jetta Sey Limti Djoumen Aminata Balde depuis Espagne Aminata Sabali depuis Italie kamɓe foof kadi eɓe jetta ɗumen ɗum noon en jahat daaro en élément meɗen toon to Resi Cheikh Diop so tawi woni a fewnitima daren élément meɗen gartene plateau meɗen nder galle wadde hen gueɗe kantorinɗe Ousmane Sylla holliti koye karalle kese he o waɗata publié jeeguji makko waaw ndax man amati yëngatu min mbeɗe yonni ɓoggi karalle kese ɗe nde tawno oɗo saaha kala ko jiɗɗa wadde publié gam wawa yuɓɓude no hannirta ni gam kadi ɓeydo yawde sa hutorima whatsapp walla facebook eko way noon kam ma yetto so jiɗɗa ɗo yo yetto min o kaldo e ma mbeɗe hutoro ɗin réseau sociaux ji kin abbo hande e duuɓi joyyi mbeɗe wone kadi e groupe aji kewɗi sikki ala hayso tawi radio télévision e gueɗe mbaɗi noonete ene mbawi yawtinde kabaruji no jiɗirɗa ni hay réseau sociaux kañumne ene waɗa hen golle payodinɗi kadi min o kaldo e ma wona radio ji fo kettotomi information ngaji woni kal kabaruji mo jimmi andude ɓurmi ɗum wawde hutorade ke réseau sociaux ji radio mon gismo kel ko kamni ben radio dal ben donc mona fibele man hadi mam Seydi e wiide mum o yonnani nannoɓe fottoje bonde e nder karalle kese he non réseau soyi moom ñingi def lu ñaaw eyyi ko wayno karalle kese ɗe kam walla mbiyen réseau ji sociaux ji ɗi kam e ɓena mbaɗa gueɗe ɗe kanani gueɗe ɗe ganduɗa wona ko moƴƴi bonni ɗewle kewɗe joni sa haali ɗum ɗo tan ɓe ɓeyɗa hen goɗɗum hay sa haali ko moƴƴi ɓe mbaɗanma haaluji ganduɗa ko haaluji bonɗi taw wona an ni haalno ɗum ɗon ɓe jaaha ɓe nannanma photoje ɗe ganduɗa an a tinani a matani sinno ko miña debbo walla yumma nden photoje bonde a nannata ɗum e ɗin réseau ji sociaux ji bonande nde heewi no fewi fewi par ce que réseau ji sociaux ji joni nana bonna ko heewi ko heewi sowoni joni eɓe mbawi uddude ɗin réseau ji sociaux ji ɓe udda ɗum sowoni joni ɓe mbawa uddude réseau sociaux ji ɗi ɓe pawaɓe kuule ɗe ganduɗa ɓe gonta wat ko booni nden karalle kese sowoni noon ɓe mbawa uddude walla ɓe mbawa fawandeɓe nden kuule ɓe udda kala ɓaɗɗo ko booni ɓe udda compte mum ñi xamne ñi ngi teg lépp si yoon ñu bayilo ñu liggéey Ibrahima Diagne ina arta e ɓeydude eko Hady Seydi haali ko lool dafa warul nda réseau yi
woni sahaaji watte ko publier e réseaux sociaux yi wala mbiyan na karal la kesde yoda na fi dum ni in sabo ha dewle kewdi ena bon hen te be sikki dum ni fotan wonte neddo fotan bonnande neddo honum sabo be sikki kan bonnande neddo fof anana tintani bon reeda ayi ni e karal la kesde neddo nana natal mum ala ho wadi hen fayide dena photo ji mojjan haydar don kam mi welta hen hay saha go min kam welim e karal la kesde ran fofre do ura te kedi tiataru ji belli en jaher enen ngandi enen ken julbe te so dum fawam ale sak bernama wel hen kon be mo ganda yaltinobe arwaaji mu men dum kam mi yo nanno sen sagam em jaltin hen tiataru ji ci genne ayu nyaawda yo rafetlu mum karalle kesse ina beedi wemnude ngurdam men sabu ada waawi jangude hen mada hen yeeguma e ko way non Machallah dum non jarama Fati julde ka kanko tigi jeptan yenen o do element dum non Fati wala hangi ko do mache gulta pe nyano den toyden ton element o do yimbe ne ngadda jiyande muen e karale kesse hol hollibe karale kesse den wallidumen sabu ebe mbaawi wadde hen badan jeegujji mabbe hen be badata hen be jettata information ngay defa biibe ol wiibe gala tan hebde jodaade ne jeba tele wala ina kedo radio ko telefonaaji mumen tan badata yewo jetta information kabaruuji kewde leydi di fof ko tombe baato wadde dumen on ol hollitbe kadi yonnaani yimbe jettobe dum do photoje yimbe photoje dem mojjaani photoje bonde mon en bada publier do bada montage photoje yimbe ne bonna image uji mumen be kolliti kambe be jonnaa dum do ka werde ay ben yimbe wi be jonnaan dum kali gonga labbe cer Fati julde ka nde wonno en badi do temajum atel binno reso sosio ngaji wala kabirde kesse de ko de badata ko wala ko de gadda aduno ko ene moji ene buni wallahi so tawi de jari ko bangi ko moji ko ene moji tawi de jari ko to boni to kadi ene boni gonga jadi di de foran badde sabu ada ja hada tak neddo ko wadani wallahi ada kala neddo ko halani ada mbada neddo no wayani ada jettine neddo de yetay boni boni kay so wonti non kala ko mbadda ko dum de mbada kala ko kalda ko dum de kolliti kala ko no cipalda ko non de kolliti ma dum ala ko de ustema ala ko de bedema so sawi hawani yimbe ko an wayno so hawrani yimbe ko an wayno wana kanyi takuma takede woni wadde ko wadani wala hala ko halani wala ya ko yani wala holdire ko wana kanyi dum woni be kali do joni neddo ya ha awru mun holire wana be jetto ye kolli do awru mo wana on go wana ngol yeso wana do be gata do ko yeso neddo goddo mo be jidi tojo be mbada ko on wondon Allahu akbar andu toñange ari wana mawnge so toñange wadi no ko boni wadi dum non kambe haabe dum bi be jaadan en be gonga mabbe min kam yaadan en kono non wondo dum yaare kadi en yida en mojja wonko naftara sabu wondo wonata hakkunde ne day neddo a waawa heddu dum ko ma kala de kesde jantene ba ya tan neddo de ke non de say ko on bangi tan de jaadno de mojjini kono ko de den goddum ko wona dum ko dum woni kadi dum bonni dum non ko heddi ko kala ko neddo wadi e aduna feewi yara ko dum woni ko hollete walla walla ko yara wala ko dum woni yimbe be tintende walla yara ko dum woni yimbe be jiyete makko kono golla ko mojji o hollira fato mo mojjani walla wada ko mojji walla hollira wadande ne fewani walla o yahre mojji walla hollira yahande ne mojjani dum ko toñangi kadi wana neddo ha neddo goto je tay kay ko neddo jiddo jam jiddo hore mudum cubodo do ko mojji yida ko boni hay goto fondata ko boni ene watta hore mudum so neddo wala amno ne wayna wadum be toñu dum non ne wayno so tawi kalbe ɗe moƴƴini ɓe moƴƴini so tawi ɗe bonni kadi ɓe tooñi min tuba konngol raabi seydi ha yeeto so allah noon tigi kaw tawi ɓe moƴƴini walla soit kono noon mbaɗa sikki kadi ko Fati no mbiɗani wone yimɓe ɓe gandanɗa hannde ɓe jeyta ɓe mbatta commerce mumen ko heen ɓen ɗon noɓe kutorto ɗum ni wonko gandanɗa tigi ɗum ɗon ena yooɗi par ce que hannde sa dañi marchandisme sa waɗi ɗum e facebook walla e statima aduna fof yiya jiiɗo fof waɗa heen commande aɗa andi on ɗon ena hutorto ɗum banggal moƴƴal kono noon wonmo gandanɗa ne kadi hannde soit wadde boutique ma udidde a dañani moyen udi
de boutique wawde yobde kantima batta dum koy telephone ma mbada dum page Facebook ma kollira ko jeyta ko jomun wada commande ara hay galle soit livra dum gartira ha galle mun dum don fof kadi ko bangal moje kon non en jibe gandanda ne hande kadi dum bonni aduna muyen parce que won mo gandanda hande natti jarde haydara sabunde kharalle kessere won mo gandanda hande mi wima jewti jibe kewi kono cirli jibe pamdi sabu kala mo kaldata won ko betta hakkunde modon ada huli o mo kaldami est-ce que alay wadde kam arrestre wala o mo badanmi envoyer vocal kala mo batta envoyer vocal ada wada hésiter o do vocal mbele somi neldi modum e haadi ko e kanko tan dum fof hande addi dum ko tiadele ko dum don réseaux sociaux addane nen den don tiadele ko len ji kadi sukabe rewbe gandanda ka kadi Fati e be goni e internet o kadi e be bada ko goni gede de gandanda hande fotani wonde won gede de gandanda yirat dumen jomuyen gona be jafo kam e termo jomuyen won manyeraji wala won comportementaji e jomuyen gondra wala so nana chomci di gandanda njodani ene mbay surtout ko wite TikTok o dum don ko hunde hamninde videoji di jiyata hen di des fois vraiment dum don a wiyat dum a jewat image di baddi choka jita hen taw dum yodani kadi e leydi meden surtout enen non tumni den hande ko fati e gandanda ko e leñol nelado Allah sallallahu alaihi wasallam te mbado sikki dum ne kadi hay diine goto jabaani dum goto fof di foti renade dum don ne kadi ayyat hande WhatsApp jiya image neddo baado no Rabi Seydi par exemple wawa andani to nannete e holto watte envoyer e holno wadirte envoyer hay partage to windama a famata ana jeftar tan bada dum do donc dum don fof kadi wodat ko jibinani jommen taw ado jogi sukabe ma hande dewle kewde cierama yimbe neddo seri e jom galle mun sabunde telephone neddo seri e jom suudu mun sabunde telephone neddo ne kadi waddi e biddo mun sabunde telephone pina subaka jiya réseaux sociaux e be mbadi partager photoji jinnaado ma wala ala won videoji di gandanda hande kadi di mbada partager wala mbiya ala fandare meden ko woto mine ma e Hadiza Diallo mbaden créer groupe men sen mbadi créer groupe WhatsApp goto e meden fof wiya hande halta kono suudu dewgal mun taw ko vie privée biden kalden ton won gede de gandanda tigi njaboden musiddo mo gandanda kadi yottima e 77 862 06 38 ngaren e yewterande musiddo teddudo bismillah ma nam jam tan kay Isa ga Diallo hono ala no en tammini den no go hol to bi da kareta ya ay ba de musu aha fatou salmitaw ngantigi seydi diallo yete kaw salmitaw isaaga far julde ka salam ñu ngi yeb Allah e daara ba di yeb de nabe diallo diallo ya ko kawadi fay no feri onde ko yimbe muri gonde do dum kadi kallo diallo ami ndara suñu daal baawé wonde netto tagol dum ni tawa waande ko pigan dum nega kanko hala kan buccito de ene buccito kay ko buccito oyi allo Isaaga sikko bocciti ma yo wattu e 77 862 06 38 wala madon Sky Fulbe TV en calmina kadi Iliman Ka ton to Kaolack eden juro mo kanko ne no feewi ko neddo besdudo yewtere nde dum non bismillah ma Isaaga allo salam aleikum non tigi dum non eden biya bandirabe kadi vraiment cheikh wala en tontorezi dum non en jetti musibe men darobe en a travers Facebook men bi on ka Allah jogi njobdi yo Allah yob on sabu dum don webani dum don men calmini on men jurima mon kadi ka werde eden gonno e tigi ko fati e gandanda hande fati bonnude avenir neddo dum non musido teddudo allo beltana ma en fe de wanda waktu do allo dum do ko mbidan ko bangal so so min gala retour cheikh allo aha bismillah ma Isaaga bangal reso so so ko hunde wurande hen kadi ne de bonna yewted gonga ay kono non buri hen dumanin de ko yo ngel labi
sabu si tawi en gidiri laabi ni tan Allah waawi ko tebdene ko dabiten ko eh ko min nanani ko biida ko guditen laabi hodum mi faamaani isaaga biimi dum ko toler dum anin reso soso to internet o eh dum don ko ma ngittindire laabi di ah ngittindiren laabi eh bismillah bismillah eh de wonde si tawi en daade reso soso en biidu ko reso soso wona wiyama ko fulbe tan ko dido wala ko yimbe wobbe ko ben dum porto leño tan woni en gandi ko fokkoti en kadi ko fulli gorda yam eh joni mi jepti fodda ko pomi hen liggor gedal gal gero mi gal be diko di ka ceske problem ara ko ande baba to na be sabu et ngandi ko ade adi ko den don gede de burde hen wal sunde ne juldo haye wadane de ko de hunde satude regge de fota de liggor gong kono kadi neddo haye he be duti be wona juldo to banga ne di neddo jogi no ne di wadade non gede barasude taw wona juldo ko ne di way non wallahi awa dum non han iwni ton e mo en joni e yimbe noddi ton tobe ko julde wala yimbe rutibe ngoni aner yimbe wodebe he ko e yimbe balebe be tawa rutti inata e beda andi don ko jadebe sabu neddo si a woni ko de jarudi ma wi anata de balebe ada ko sansi hen e modon ya woni bale jawi anata de wodebe gonda bodede dum wawda wonde ba sansa kada yottuda ko be tawa e yido gonda wallahi no wodi gonga ko dum don ko ne de wonde ko kala ko fodde jogi hen sidi buri fodde mudum be tan ko fodda e tan en dum non kadi neddo enen julta be si neddo nati he der internet sa ko gedi be di mudum kam ko dabita gonga ko fodi nabita ko dabita do ba bato jide won gede gonga dum ko maandu di do den dum nange laabi mede ko kala he do hedi di do amna ko e gesa woni ko remi go ko dum tawta non lañ wodi seedi jallo dum don commandar to denen gadi arte meden no denen be sabu enen fi en yi hala fulbe halam ci li am pullo wadi won gede dum mi wawi hesinde leño ko sabu ko anda woni anda ko de ko gat ko gam ko gat de wonde wona en yimbe fera haasi dawi ibadi hebede daribe in gusta le ñol gur day daan he gol hay wuda ko ka en poti non ko nga le ñol jangol ha i golli golle de gandol dindata inati he ko wayno ko maandi dobbe e maade melado alla dan ni goddo le ñol na le ñol pam gol de kadi basoran gol be an gol dela alla ko e bo yalti walla ko hen patidi adande gol don leñol ka bona leñol pam ko de dara dum de kadi jangol ha yaltini anna baba ko foti non dande gol don leñol ka bona leñol pam dum sabu si tawi en dari to bangalam ko nami jangol do kudana to nebbe jangade kon non si tawi mi wi ha yotti he maade ne laado alla de dari ne laado wadi dum ni jihadi mo say ko ma wadi jihadi good ali non non ko ma bande na e tin ni da ko no tatti e le gandi ne laado e andu be me de taali laara bu be ko isuma ila jaw jaldi de isuma ila e de ma wi de ina gum suudo ina woni ka haaje gong andi non non ne ko faara be de kulbe ko no kadi anna baabe ko wi'e de kulbe ni heewi haa bu de baandu be me de wala mi bi de baandu be me kulbe ni dum es tiet dawi de den laari ko be ko non modol tam ko kadi dum de ko to gidani non la en battaano dum be de de ko non ko non tigi way isaaga jaraama jallo jaraama seydi jallo ayo si dawi jaraama isaaga jallo isaaga jallo depuis Italy kadi ko Italy on noddi sen wallahi kadi de ngadi ko noddi yanke tigi wallahi kadi ko haali yanke tigiri kadi haala makko ne weli ne peewi jabbo ka wa maalikum salaam bismillah wa alaykum
tele fulbe no mbadda tele fulbe ey ala zere ndira shaba no mbadda inde yettode holtu noddi ta Mohamed Abdul Ja Abdul Ja ah Abdul Ja yewada chaare gelle jaa uti me gabar horo noddi ta ni chaare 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 gelle no ketuba o chaare gelle ah chaare gonda ni bismillah wana ko jamuni ciaro kam ko jam wala jam wala min na ko jam tan woni ga xol na jiru da réseaux sociaux ji di non o yehi en beltani ma ciaro naabe fof ko en biya mo seedi ja kadi en donki famunde de makko no feewi kono mo yino halde ko pamete gonga enen kayne de jindo ko haali ko pamen dum kadi ko den baawde jaatade bono no jindiren ni ko non so waawi noddide kadi yo noddi gonga no wayno numéro téléphone nan nan woni écran wallahi eno wodi kala jiddo no nadde yertene no roken yende mum wala no roken fere mum wala miijo mum numéro nan écran yo wado composer hebal fella jabi hala yidi halde ko gonga rabbi seydi bir siki ko an wonno kongol de kongol ne sama non tigi kaw adandi nanen isaga won ko halido o wi won ko gandanda yimbe ene mbada dum wala won be gandanda ginnitorto ko leñol gol jaha ha gaddana dum don leñol gol tiadele dum fof ene wona hen tigi kon non won be gandanda kadi taw ko leñol meden ni be jeya nde wonno kadi ko hunde hamninde kadi sahaji osine no bimi nanen woni yimbe ko fati mine fati julde Khadija min bada créer groupe amen fanare ne min biya ko wotere min jodo don amin kala ko fati e vie privée ji amen goto e amen yepta dum don wada dum partager nelda goddo wiya hedo ko kari wi tari aha nelda dum goddo sehil mun woni sakti sirlu yo woni sakti sirlu merci taw dum min jinnomi haldude dum ko min tane fati e Khadija adandi mi won debbo goto ndeysan deb jom resi dum ko kilifa mawdo e be mbadi créer ko groupe mabbe WhatsApp debbo non kanko debbo desado resi dum ne kadi ko kilifa mawdo resi dum e wuro ngo be mbadi créer groupe mabbe WhatsApp be mbadi mo hen ajouter o nati e groupe o de woni beydiibe o beydiima he groupe he jon non tawde min bi ko mine Khadija e odo en bi fanare de ko wotere enen fof gor fof ene wawi halde kala ko yidi halde tawde biiden hatta ko e meden jabboden bandirado jottido e 77 o bismillah pullo allo salam aleikum wa aleikum salam bismillah ma musido teddudo ana jam tan gonton aha jam tan alhamdulillah yo ntalo dinama asal mirama ko hombo min ko hamadou jaw hamadou jaw jaw banna bismillah ma horono dirtani minen no grado do espagne hono be espagne jam tan finiron e jam tan alhamdulillah yo e hono le mbaddu don e rafi o ron kari wodi ko uyti seeda e na famor de kan alhamdulillah ra famor de tigi e awa ya allah newno yalla ustu amin amin yalla ittu fof awe awe aw bismillah ma yo sa salmina no re ta ne do wayri na ti be ndi ni no way horongode daato meden ngeden ko Kasamas. Ah, Kasamas. Horo e Kasamas. Ebe kare furu jaru be. Ah, bismillah. Non tigi jawo. E awa. Tom ko jam tan gondo. Ha le jam tan won ga. Hono mbida e ave rose sosio jidi. Hoko njida hen ankala. Hodo mburda hen. E rose sosio jidi.
réseaux sociaux du Allah ko dadi ko yimbe yimba tane sabu réseaux sociaux du ko bare ma ko na liggere ko non du be liggere amen ko lawlaade aha ko yimbe be ngoni an ko yimbe he woni be sabu ko wadana hen ko moddere kala ko yimbe be bonni tan bonar kala ko yimbe be moddi ni sam modda mi selli jaawo sabu ko wada hen ko ko ma qur'an na ti sa woni ko liggere ni ko lawlaade han ko yewde ko lawlaade taw non wana ko lawlaade wadere na ko lawdi ko wadi wana ha ko neddo o waata waad neddo o waata no wana ko wanaade no way wada ko ko wada da huuro re ko lawli wana ko yakki wadum lawlaani wi yaada wadirani eske non fiibe be nabiri do lawlaani hen ko dum wono ta lawlaani taw non wana re do so yo jidiide aha yimbe be mbatani non non aha tabu sey bo whatsapp ko wepina na yimbe be pour ko ganduda ko wetti pourtant wepina na yimbe be ko no wana re yimbe be dewra tam to aha eyo jo non yimbe be do natta tam to ron di wadi tade ni tigi etini jakkindira hen yimbe be jakkindira hen di jattondira hen di birtondira hen kawra e neddo e groupe ta o meeda yidude onon jattondirta awa gasi dum non ko di heewi tekki heewi te dum dum kam kasara hae ha dum non ko enen fayda balede be buri hen hewde on jikkude sabu se anati e sey bu sa tayi yimbe be ko di jattondirta hen ko na kawa dum famara gonga What they mean, get ahead and buy any one. Oh, no, not very much. Salam in the rabbit. Jarama Jauban Nam in Beltima. A Jarama in Germany, France, Espagna, a few, meaning get to me Jaubana, Muhammadu Jau. Muhammadu Jau. O Jaram, Kadi Halama qualified. O no de Toko Espagne. Kono mo yeba dum ton kadi o jaraama kadi yebde de to noddi ne beeda haalo bo wallahi ene wodi dum yalla yomo mojel amin rabbi seydi en beltini malla en beltani ma noddi an kobbe meden ne hidi an kobbe fu noddi anki o ko cietindo benen hedo eske woni hidi anki mo noddani kono non ne andi ko haale be do dido puti gonga sa nan mi mo beedo dido pote meden odo kedi do haali noddi haalanen on jalaani namnaade belde heddo do haalal do bismillah pulo fati jabbo mo bismillah pulo ka go esko yahan Merci ko yaan. Allô? O yeyi. O bocirim. Aha, bismillah kaw. Anani de? Walla on nani, wana anani ko on nani. Fat. Tawu wana goto kalda ni. Wallahi min nani. Kadi haa heddo hobbe ko henya. Jabbo. Bismillah pulu. Wa alaikum salam. No mbada? Asende. Maudum alhamdulillah inde yettode holdo noddirta Noddirado Italy Mahamudu Diallo Italy noddirta Mahamudu Diallo Mahamudu Mahamudu Diallo Mahamudu Diallo Mahamudu Diallo Ya Bokke Ali Ja Bokke Tambakunda Tambakunda Ah Diallo Tambakunda Wala min salmi mama. Non salmi mama menen je bawon do juulat. E kono joni do faati julde ka. Bismillah. Assalamu alaykum bismillah. Rabbi tu. Halduma ko. Gonga gonga Seydi Diallo bismillah. Ah no be bundu ado nana dumen. Eyo bismillah ma wallahi tan ni o tahande dan baaji ni hejji na ko min no adre non min beltani mama ni ka erte ma na te neysan ya jara ma al jara seydi diallo seydi diallo en jettimo kanko muhammadu diallo o mo noddira en ton to italy o mo jeya ton to cuudi meden tamba en jettimo no feewi aha fati wala ko kaw ay rabbi seydi eden jettamo muhammadu diallo
tonto Italy kono non jaago tamba kede ton tamba o jaa ne gata ke tamba wala ke gule chawdi tamba o jaalam sabu ko dum woni ballal ko dum woni kati foftinde bandu men ay neddo so fuddi hala o mo yidi jaabto todo mo wiyamo ey wala wiyamo ala so wiima ey o rukima berde ko kalta ko no moyi so wiima ala o rukima hakkile kadi ya andu ko kalta ko beɗo yimɓe ɗiɗo pote e neɗɗo eske ene wawni ɓeɗo yimɓe ko ɓeɗo mbaɗɗen waɗen joɗaɗo eɗen kaala heddi noon ko Allah jarama ɓe jarama kadi ko heɗade addata neɗɗo noddude gonga ko ɗon jarano wona gonga ɗon jaranno ɗen hakkunde nodduɗo e keɗiɗo mo noddani mi wiwon kamɓe ɓeɗo ɗiɗo pote meɗen meɗen ene wodi nde wonno en kalnani koye men enen joɗiɓe ɗo ɓe kalaten ko kamɓe yimɓe heɗotoɓe en ɓe gonga so tawi noon on neɗɗo a haali heeɗima haala ma yeehi ha ƴetti téléphone noddi haali duɓni ko ɓuuri ko kalɗa ko e moƴƴere yanane on neɗɗo ko balluɗoma gonga yallah yoɓɓe me haqqillaji mabɓe amin kadi raabi enen ganda hay hunde kadi en mbawa hay hunde wallay no wodi kono kamɓe heeɗiyankoɓeɓe walla yeeɓiyankoɓeɓe aɓe gandi aɓe mbawi nayyi gonga woni aɓe gandi aɓe gandi ko kalten ko gandal mabɓe yetti ɗon ndeysan woni aɓe mbawi no kaldirten ni ɓe kaldirta noon kono noon aɓe dokka hen haqqillaji mabɓe eɗen mballitoto yallah yoɓɓe joddi moƴƴi amin heddi noon enen gonɗen ko hakkude yimɓe eyi sa woni hakkude yimɓe noon a andan no gonniɗa ɗon andata kadi ɗo polluɗa hoorema anda kadi ɗo poɗɗa ndeysan nde wonno wonde hakkude yimɓe ene saɗi layi no saɗi pulaar wi neɗɗo heedani yeeso heedani caggal o woni tan ko hakkude nayyi gonga ko konngol woni ɗon de mawgol ayi ko neɗɗo jooto wiya walla sino walla so ganndu no mbami mon ndentomi walla mon ganndu no mbami mami wawi waɗanen ni mami waɗanon ni mami waɗanon ni ala o heppi o heppi kay ay so heppani o gollano tan ha gasa hayso haalama yimɓeɓe kala eskey golle ɓuuri haala golle ɓuuri haala golle gardoto haala gonga so golle gardima tan haala haalete kono haala so heewi so wattidima golle golle ɗe kewani moƴƴude yon jomum gollu tan ha yimɓe jiiya ko mbawɗa e ko kalta ko kalta e hoore ma ko sa waɗi tan yimɓeɓe kala ɗum e maɗa haysa haalani gonga kono noon sa heeñima haali ene wayno jomumni wiye heppi ɗum woni heppude barke so neɗɗo heppi barke noon ko yinno haalde ko fewata ko yinno dañde ko kadi o dañata hayso dañi kadi o moƴƴinta ene woodi ɗo noon haala ka addi golle ɗe so tawi neɗɗo ne mala wuni yataw ko golle makko gardi haala makko gonga kono so tawi haala makko ardima golle makko hayso ne jogono wonide goga yimɓe kewi ko yeddude tawde jiirani muɗum eyi raabi seydi fatmata julde ka walla faati julde ka koni haala lelori koni kadi neɗɗo sifori eskey heddi noon ko eɗen ñaago allah yallah hokken bisimilla pullo allo allo assalamu aleykum aleykum assalamu raabi seydi mbaɗɗa jamitan aɗa sendi musidɗo tedduɗo mi salminima debbo pullo mi salmitimama gorko pullo komin cheikh mbacke diawo diawo banna hono wayi mbo président Abdoulaye Balde député maire Ziguinchor machallah diawo banna hono wayi ala noon rabi vraiment min beltima jaam tan gonɗa hono président jaam président yim ɗo jaam tan mboni minen foof minen jooɗi minen darama ndeysan min calminiom min beltanimama on ok président wiyo mbiyeɗa aɗa salmine awa mbiya ɗuɗo salmina mo nani vraiment min beltima émission he bisimilla diawo haaɗi weltare ko mbatton ko foof ko e nder pulaa woni ndeysan koko nder findinde yimɓe no wayi diawo e andinde yimɓe fo woni e nder saare wallahi no wayi diawo vraiment radio télévision fulɓe min ji ballal moon e nder sukaɓe men e nder rewɓe men e nder galleji diawo mbiya noon président minen keeɗimo gade saabu min jiyani mo ga ko fulɓe noddi inchallah flam ɗo jaawi waɗanat en nelima toon inchallah ba président nan eyyo
min beltima seydi jaraama se tay won ko jidda won dum na ninde jara jara cheikh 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 jaw oye o kupi aha eden chalmina president kasmarde do e dakar do e dakar woni eden chalmina 16 ablaye balde maire de zigansor president eden chalmina mono feewi kadi ko neddo jiddo pulagu jiddo hore makko kadi beydudo pulagu kadi ustani dum dum den en chalmini kanko cheikh jawo eden chalmina mono feewi fati bismillah ma voilà ko wala ko kaw an jokkitan no a jokkidan yo faati yalla mi hali mi hali an do telephone ali mi deggi ma an ko wadde faati yalla parce que faati aywa wala rabi réseaux sociaux di woni karale kesse de dal eden balli kam parce que no biidani tan ala balluma holam fannu eden balli rimi e bangé jangdam en tant que jango bismillah pou bismillah salam alaykum alaykum assalam yow ntal ama moja assalamina ma anne kay ne salmina ngo mojo inde yottode holto ne bitta ibrahima balde ibrahima balde doji batu itali o wi hoto gine bisaw ah gine bisaw ko no mo jodi kun kande de ah balde bismillah ma hono way ala no jam tangon da hono be kunkande no gine bisaw gine bisaw ah anu gine bisaw o waddu holala o to wi won mbida o waddu horo gon da gine bisaw cheikh min galay nande mo de kono ko non eden chalmina fulbe gine bisawo nabe fof allo salam aleikum o may lawol ko e haa heblito eden jetta fatmata balde depuis portugal ko debbo pullo mo gine bisaw eden jetta kadi ko wayno tigi mariama mbalo depuis angleterre mi salmini ma pul debbo benne kadi ko be fulbe be gine bisaw eden jetta kadi president gine bisaw woni tigi omar sissoko mbalo eden jetta mo kanko ne no feewi ko en jetti kadi monsieur le ministre en bi mo seydi diallo ya wur ha kaba dum non en calmini dum en kambe fof kadi e fulbe gine bisaw nabe fof jettama cheikh Omar Sall depuis Portugal eden calmina mo kanko ne no feewi jom radio khabaruji fati bismillah ma voilà nyartino mi ka wi holta wallirim ina walli min bangé jangde sabu hande odo instant odo jamono corona mo gondo e kabirde kessede en ballu ma to bank batte jangde awar no rabini tan yama sabu do jon arandi ko nen ko e saha corona corona virus wala kiris corona virus e kiris fo joni awawa yaade école école ko arita kon do jom batta kuruji en ligne kuruji en ligne woni a jodoto galle modon école wada créer goto plateforme ko jodi e be nanan mon ton kuruji di jangon e de réseaux sociaux e ke der karale kesse dum kadi ko ballal so wonano karale kesse de awawta waddu dum sabu mbaaji tur gofo be noddo dum do jodi ko karale kesse de tagi onon fof denton ton be wada créer dental goto onon ko denton ton monsieur di gofo adda cour mudum wada ton ko jangintuma ko nanan dum do wallo tay kadi ko jangina da ko kadi a faman sa yi hinder kala kese bismillah tabo fati bismillah gido allo allo assalamu alaikum salmita ma juram rabbi ko ki fat a fatima ka notumo bismillah kon bi RDA mardi RDA mardi nan mi elle allo baba namba la holo min farmata an farmata farmata mar farmata mar bi bingel ma farmata mar bi am to farasi namba da zedi mar neysan Mashallah Fatma. Ni no mali wadi. O way jam. Ni suga ma mbadi. Sir. Abi cemi. Abi cemi ko mabu. Sir. Ban cemi ko mabu.
Falma da bismillah.
wande no waɗi fayda no yiɗa waɗede partage ñande fof on pari mbaɗa waɗa ɗum partage yimɓe no ƴeewa par ce que yimɓe kada sahaa ɗo heɓa heen gandal ɓeɗo kocca heen gandal donc il faut kan mawɓe mbal ɓiɓɓe men mballen sukaaɓe men en nganndi nden ɓe réseau sociaux no jogii nafaka importance capital mo ngannduɗaa kaaɓe e bonɗude par ce que fof koye éducation ma goonga aɗa waɗa ɓiɓɓema bisimilla Cheikh aɗa waɗa éduqué ɓiɗɗo ma haa oɗo faama sa hay so a alaa ɗo omo jogoo téléphone makko omo laara ko ƴeeɓi omo jannga heen par ce que actuellement minen aɓe men koye téléphone ji maɓɓe ngoni janngude par ce que oɗo rafi ngarɗo yimɓe fof gooto fof no jooɗii galle mum goonga gooto fof no jooɗii galle mum aɗa faama donc ɗum ɗoon kam koko téléphone ji men mballi men koko ordinateur ji men aɗa haalde e neɗɗo ma haa cagga ɗiɗi de koye téléphone ji ma rewi koye ndeer sociaux ji ndiwi bagage aɗa yeeya bagage koye ndeer sociaux ji rewi vraiment no heewi ko waɗi fayida ko kalton ɗo ko ko émission moon no waɗi fayida wonaa ko haaletee ñalaande wootere jaram vraiment min mbeltima émission he a jarama Seydi Diaw jarama Diaw mbiɗa anndi noon après ma or antenne min ndaari tan nomin mbadda e ma inchallah Diaw ko mbatta ko no waɗi fayida jarama Diaw ballaa jarama Seydi jarama Diaw jarama en mbeltanimamo kanko Cheikh Mbacke Diaw eɗen calminamo no feewi kono tigi ɗon calminanmi ma grande sœur on noon tigi kanko jogi ko fati e rewɓe ɓe toon to président Abdoulaye Mbalo Abdoulaye Balde mami Balde en calmi mami Mbalo eɗen calminamo ɗum noon rimo bisimilla Fati allo jam weeteema mbala weetee jam on calminaama on juuraama de aan kayna salminaama a juuraama salminiima mawɗo Kalidou Mar aha aanne kayna salminaama e Rabi Seyd salmitimaama eɗum salmiaama Fati Julde Ka Fati Julde Ka salmitaama a juuraama e Fati Diouf Fati Diouf de Kaa o salminaama kono noon kaaɗami tan ko innde yettoode holto nodditaa hol yo kaaɗami tan koto Fati Diouf de ɗo Fati heddii ko kam mi rewataa maɗan ko dennde Fati Diouf de Kaa kaa welli innde nde yeeso ɗum ɗen ni wallahi innde yettoode holto nodditaa oɗon eɗon mbeltanaa no fiɓɓi eɗen mbiyatani Allah juunu yo Allah amin yo Allah yo kadi onon kettii no feewi wallahi comme so Allah mi mawoni jooni dumuno ɓuri heɗ toon mataw mi dañaani tan fartaminaadde e jeewte hee kono noon ko jeewte kadi fayida no feewi jaramaeyo kadi ko hunde wurtinoore leñol jarama ɗum mbiyatanon de yo Allah yo Allah yaw ɓeyde tan yo Allah yaw ɓeyde amin yo Allah amin kaw to noddirta amin innde yettoode ko France noddan France innde yettoode Abouba Allah Abou Diawlu Seydi Ba Seydi Ba Seydi Ba Pullo anga woni kadi ɗo en toñje fa julde ka ayii de ko dennde onde kay yanaademo ko dennde woni ɗo ko noon ko noon jewtemo ko jewe ƴewte fadde fayde hay somi raccide ɓuri heewi yewtade mi yewta mi yewɓi yeftade ndeer YouTube goonga goonga ndeysan amin mbeltanima Seydi Ba jarama e holno jiiruɗa noon haralaaji kesere ɗe kaw won heen eyi karallaji kese ɗe kam min bange hooram ko jiimen ko fofo a yidata eyi noon ko kala ko moƴƴinaam kala ko bonnaa bon ko yimɓe ɓee tan bonnata kono réseau sociaux ji alaa boone hen majji so a naatirii noon kala ko naatirɗaa so a naatirii feewnude tan a feewnat kala ko jiɗɗaa bonnude a bonnat hayde ko
ko kongol tan sa yidi bondude ngol tan gol bonat sa ko heddi gonga gonga rezo yidi bayda ngona telephone ni so sa hocci telephone ma sa hali sa hali wallahi wadi ko boni ko ko an wana telephone wallahi gonga e woni mbiya tan de kam yimbe yo yo ngartir hakillaaji men tan ganda kon badat ganda ro ka adata kadi e wakadi kadi toñange moddiani neddo to wayi wonde fu reena toñjeta reena toñjeta wala fu moddi ay ajara ma ci ha tenke der réseaux sociaux je sa toñi neddo ni tay hakune ma tane mum ne wayi haade don tan konno sa toñi ni der réseaux e diswaade konno ko indi ma bayini ni der adun heef ko hunde fondi ne fi e ndo Allah wadde min jam e wakadi yo Allah rokken ka toujours hawrde yimbe nafo amin dan den yimbe bon bebe amin amin seydi ba jaram jarama de adi fayda den biya tan yo jokke golle yo Allah yettin faandare yon boy don Allah boy non don kadi yo Allah deyidu kadi hono edo kede ha hew amin yo yon tanna dura Allah rokken nyande jaram seydi ba jarama seydi ba wallahi seydi ba jude ka ba pulla ayi den do de yim ko hala ma ko wadi fayida ay an kadi jabu voilà ko mino jogino kongol ina mami réseaux sociaux ji kam ko walli min tan sabu e min yanga hen kadi be do noddobe kadi sabu bayi noddudu men kadi ko a travers karale kessele kadi sa wawi kadi andotirde hewbe kadi ko karale kessede tagi dum sabu groupe aji madaten créer joni di adda connaissance ji kewdi so dum benni en jogi do liste wadbe commenter Facebook ko Issa Ba Mamadou Diallo halanam gonga bolo Mamadou Balde Hamidou Seydou Hamadi Diallo Baydi Sow Mariama Ambalo Mamadou Amadou Balde Seydou Balde Ousmane Sow Alpha Diallo Omar Sow Mamadou Karamou Sow Ibrahima Ndiaye Harouna Diallo et Ba Mustapha kambe badi commentaire ton ko Facebook ma dono don celli mawdum alhamdulillah jam wonton mar ma no bada tan bere ko mawdum mashallah tabarakallah idde mi ode heptidi kam kono mi na ko wulay dabo wulay dabo seydi dabo debbo musanyelo bali jodi toy sincham pallal seydi hono no ditani jodi français do diram mi on ko France wallahi jamnanta sincham pallal wallahi ko jam alhamdulillah jamnanta wali jantan wallahi ko jam bismillah seyd dabo ma bani bismillah seyd dabo labi seyd salmu yo beltanama de wallahi seyd dabo min beltati mama anne hande non ko mi tartudo se yewtere he ko mi jaltunodo seeda kaw ayja kono min beltima e gargol modon mashallah min kuccire mon kay yam min beltani yalla min beltani on fi a jarama seyd dabo hande uli eh gadduden ko faati e kharalle kessere de holko de bonnani en kono kadi holko be pewnani enen en ji dewle kewde cierama hen kono kadi en ji dewle kewde kadi kabbama sabunde kharalle kessere kon non en ji ko bonni ko kadi ena wayno leydi dum non an en tant que debbo kadi en ji enen bada hen créer groupe waji WhatsApp walla ala neddo wadama envoyer vocal mun bada dum partager taw ko privé anema hande cirli diijo natti jewti jibe kewi kono en natti dañde mo gandanda ado holimo a 100% kala mo kaldata gonda koy bedde ko kalta ko ado huli wata o nantinoy dum goddo walla ado huli ko neldata mo ko bele watta dum partager holno podden wadde tigi bele dido jikkuji meden bawa artude walla ala hol ko sabi tigi bayliden dum non hande ko dum woni tobbere meden reseau sociaux ji di hamno jirumi kono mbidani han wonko di wonto mojjini kadi wondo bonni eyi dum mojjini do don kam ko mojjuno tan Allah udditi yaani kadi mojji do boni do kadi ko bonno tan ko boyino so hunde réseaux sociaux ari tawi ko boy boyam tan jokkay boygol so tawi tay non ko mojjere e respect tan yara non mojjira ha mojja gonga eyi minen ka non kam minen kam réseaux sociaux ha machallah hakki yandam won majjondirnoobe jiitondiri won wayrondirnoobe hankadin kadi jiitondiri
kadi won endeme kadi tarondirnode kadi jisondiri ena wodi kadi ko yettere Allah ko yettere Allah ko yettere Allah neddo fo non ne en e réseaux sociaux hede fortinnade kadi so audio wala vocal are ma baydi concernani ma e momtu momta hono homa kala ko wona haajuma neddo yo kippu haaju ngari hadi ma wiida la haalo ya libar oda tawala jogi kilo ma mo podda haalde donc non kippu kilo ma o ha parakal ya haala libar goddo fo won ko wondi donc minne ko yenda mari hen ha don himbe kan yottino dir holare holare sa wona don fuddi egude eggi ko gila dum araade wallahi nedo adar holare ko teddungal adar holare ko respect mawdo adar holare ko jurum e mojjere so tawi dum fof ala holare arata holare kadi ko gotol so boni gotol wonta mojjit ada way fijude joomu ada way jaddude joomu ada way haldude joomu kon non ada wadan kerol a wadan barriere andan tan do kadda e makko karna do ngati ada andi so tawi a diwi don tan so diwi don ne way ede way bonande mako heewi taw mojji nan tam hay batte taw joomu ala ko way mojji dan dema an ka mojjo ka iwdi mojji ka ne do mojji bonno bonnuma bonnamma wallahi wadema tash balejo wonta ranu ha yowmil dina lay ndeysan donc ede mbiyata yo Allah hokko en tinnorden joomu amin amin yo Allah hokko en renodirde yo Allah wad kerol hakkude tagore tagore amin da barki Allah ina laado mum ne wonon ko ko mojji ko ko dum neddo ko boni ko kadi ko dum neddo wallahi fof ne hen wallahi dabo neddo woni demgal woni yitere woni nofur yitere en yahado yida demgal wana obligé de kala ka yida wala kala ko wana hajuma ena wodi wallahi ja haydu e sa wadi kerol tan andi ko kalda andi be kaldudo andi do kadda so Allah jabi ko jam woni yeso lay gonga sidabo min beltani mama a jarama mi beltani mo on wallahi mi tardu tan ko mi jano dugoyde set tan ko mi didum nadde ko adi dum do bi heño tan bi weggire emission bennande ndeysan wallahi ndeysan sidabo biya kaw RDA non wali jantan ko ko famiyam ko gonga on min jeyami ko sanyelo bali jeyda jeyam ko sanyelo bali jantam non jeya ko wali jantam ayyo nenami babam non e ko heddi ko ko sanye lo bal jom gallam no jeya ko sincham pallal wallahi foko gorum sanye lo bal e sincham pallal foko gorum wallahi ndeysan wala ko wali mbida ko wali wala ko sincham wali wuro njatam jibindo mama mo jeya ko wali kaju wali jantan eh o wi njati ko eh kon non gonda ko sinja nenami baba be ko heddi ho fo ko sanye lo bal jom gallam non ko sincha patlal naaju wallahi ni won fo gotum ma sha Allah o beltanama non beltanama no feewi a jaraama se kadon yeewu ko golle garal mo Allah ma sey dabo ndeysan sey di dabo en beltani bo mo kadi en jetti kharal laabe hesbe gonbe ton tocha ah machallah ko wayno cheikh djoben ah be mbi lero yonti non be mbi ler yonti dum non e be kolla en calmini be no feewi ko wayno cheikh djob khadi ah khadija diallo ko wayno tigi gey eden calmina dum en kambe fof machallah mi dandi en badat tan gobe jile dum non tigi fati holko baynortoda bandirabe kadi ko yettude liste be limtuden do joni woni wadan ben commentaire uji Facebook kambe fo mi limtibe do joni kambe ne be jeba e kambe woni be jeebi be Facebook a travers Facebook kambe ne be jettam be jarnam be jokku golle gonga e so dum benni bida salmina bida yetta kala yebi yanke e noddi yankobe radio television fulbe international rabi en biyama adi men ko altine Allah jaram be jaram minan kala do esamodi abuba ese kay ko dum tan nanata noppi mun tan jogi o yobat non mi wadi hokki dedicace cheram abuba e grand frère mohammed djoul deka ha ton to italy babam du syndicat attente France très bien la ena bay en garde yewtande ha yitti wallahi kadi a jarni jogibe kabirde de ha bawde di yede ha bawde halde nani ni signiseji meden
mi alimtibe ko limtude abugo tan yoni kono non eden nyaago Allah bado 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 le wela ino welira yalla hokku en hawrde altine garaw amin ya ile en der yewtel meden der galle taw kadi den jogi ko bulni den ha gaddene yimbe be kadi yimbe be faama ko kaltel kadi tan kadi yimbe be nana andu non halde nane kadi nane faame an kala wo yitten Allah no fi de wono dum webade dum non eden be yalla hokku en hawrde den Allah jaram on jaram amin baba ya amin dum non en yetti kadi kanko kaw erde yamal machallah den juranombo enen nyaganombo kadi cellale sellirede kadi tigeden jetta kadi Fati Julde ka machallah min calminima min ragelam en yetti kadi be gandanda kadi be darano en a travers RTF tonto Facebook ayaw habril gol tonto Facebook eden jetta dum en kambe fof kadi mi wima min gala njobdi modon ko Allah jogi njobdi yo Allah yob on kadi eden jetta be gandanda kadi saha fof be badat télécharger djew men tonto YouTube e be mbada dum kadi partager kadi dum don wona hunde webde eden jetta dum en kambe fof kadi ko Allah jogi njobdi yo Allah yob onon kon non tigi no uli matawini yo yimbe kadi se tawi on gondi yo on denondir e koy meden kadi yo gor fof won ko renata e goddo yo gor fof yo renan goddo hunde ande wonno kala ko gandanda kadi sa namni dum don wala ala so nanirana ma wonta hunde yonde kon mbada sikki a fotan dum fawde e bande nde wonno be bi kala hunde na na egga ha hotta ha heddi o holare kaw be bi so he holare eggi hottata dum non yo en tinnondire koy meden so Allah waddi enen yo en tinnondire ado heewi gol kongol halde kaw RDA ado heewi de so yimbe Allah waddi on yo en tinnondire koy modon ko waji mo badata saha fof kadi kon non yo be gandune kadi ko faati internet sans départ jomun eno wawi dum hultorade en ji mo gandanda jangi hen Kamil mun ha jippini ko internet sabi o jangi dum don en ji mo gandanda hultorima dum ne kadi ne e fannu goddo ne kanyum ne ha dañi hen experience hande woni entrepreneur dum fof ko e kabiri kesse he daña hen hunde experience tawani a jodaaki e ben don ado jetta dum hen hen kadi kuruuji dum fof kadi en ji dum e internet don wadde ben don kultori dum ko bangal mo jangal kono hande jaman mo gonde non gor fof na heppi dañde ko gandanda dum don ummori ko e Rabi Seydi wala ala gor fof na dacca na heppa wadde partager ko gandanda dum don taw wadani ma concerné hande so tawi ko Rabi wadda dum bela hebi ko video radio ala wala bela hebi audio radio bada dum don partager est-ce que mon wadde mbado sikki goto e meden fof kadi yo artir miijo mudum anda dum do kadi so hebi no ma neddo e demgal koddi sahaji en neddo e nyiije ke o menda demgal e nyiije koddi kono sahaji en taato wona taato wona accident wadi kon non hebbane bakkere kada re taato kon non demgal meeda ganji nyiije re ganyal wadde yo en tinnondire ko e mon yo gor fof won ko renadi goddo sen badi non tan bawen wadde avancer dum den en jetti équipe o fof non Khadija Diallo en Cheikh Diop en kambe fof en calmini dum en calmini makiyosmen en awa jaw men calmini ma chérie dum non merci beaucoup à toi en jetti kadi debbo pullo dowtudo en e yewtere nde on non woni awa balde jom tigi fof mo gadanta jom maris eden jettamo kadi kanko tigi rewi e toni o balde banna dum non en calmini mo numéro makko ko 77 111 94 56 77 si on badi non tigi mbawon jeyede tigi wala jokkondiron e makko mbo wanna onon tigi kala ko cohludon toni gorko yo debbo yo fof mbon ñota kala ko cohlo pré apporter kala ko cohludon debbo pullo di fewna dum don do maris dum non en jettimo kadi Allah jarama jarama en jetti PDG RTF le président directeur Ablaye Diallo yalla rokkuma kadi fandinde ko jogida ko en jetti kadi ko wayno gandanda Zahara ma chérie en calminimo mama men Khadija Fatba debbo mo fuladu pakaw balantakunda nafi men calminima e baba meden niwa nyagantake mangu kono nyagante judde balde baba yo Allah ya wur ha kaba ya rabbi ya Allah Seydi Diallo dum non merci beaucoup amen wayo ma baba kale an gori jonta ayo ma baba kale an kanana Chokin chokin chedem yare nyanta be chokin chokin chedem yare nyanta wayo ma baba kale an gori jonta ayo ma baba kale an kanana